e iri majjum fa jomirawo halkiɓe o wayliti leydi ndin o halkiɓe. Enen ɗo to en daari ɗabi'a fa ɗum ɗabi'aku yahudu fa, kanjum ton to ɓe mbi en to en daari duuɓi saliɗi ai ɓe kaɗi en jen aiki haji ko dungu go'o. To en ɗum tokkirino non ai enen julɓe en gaɗi asara. Wala goɗɗum ko gatta ko ɓuri fa jaha jippinowa farilla fa ɗum jomiro yowama, amma o wimata yow. To en mbi en tokkirana iri ɗum ɗon ɗabi'a ɗum mbi'e wa'a ko yahudu waddani ngam ɗum fo yahudu fa. Hande to en daari ndi lesdi meɗen enen fulɓe en godi ardiɓe leydi mawɓe shugaban ƙasa en kamɓe ɓe e wodi fulɓe, e wodi gonna en fulɓe, e wodi ɗan majalisa en fulɓe, e wodi laamiɓe fulɓe, e wodi modiɓɓe mawɓe ɓe fulɓe. To no naneten ika haala. Wallahi ta nana ma jomirawo wi wallahi Allah sai to ƴamima, sai to o ƴamima. No watta an woni ardiɗo, an woni bi'owo nana. To en daari e wodi wonde hadisire onon modiɓɓe fa joni on ɗon on nanamin, ya kamata onon modiɓe onon noddoyta totta albarkaci wato ɗelleji moɗon to ndu suudu rediyo. Annabijo wi en fa man ra'a minkul munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi ko zalika adaful iman. Non fa annabijo wi en o wi neɗɗo pat giɗɗo ko giiɗo ko wanyi to wossina ɗum e jungo mum. Ta wawata gossinki ɗum e jungo maɗa bono laamiɗo a wawai sai gossina ɗum e ɗengal maɗa kanjum woni ɗum modibbaku. Ta wawata wossinki ɗum e ɗengal maɗa to fa ganya ɗum to ɓernde maɗa bono talakajo mo wawata ɗum ɗon fu. To ngam Allah hande modiɓɓe to dow moɗon min giɗi ngam Allah ummoɗon darde sokkowo, ummoɗon daroɗon darde unowo, ummoɗon daroɗon darde wato ɓohowo ko darde ɗani dow duɗal ngam Allah ittanon en ɓellere nder hiite. E haalanma kaka yahudu siryani en irani en wallahi dina islama yerdaki ka, dina islama jabayi ka. To en jaɓu to en jaɓu min nodda on ga Allah e noddago mango ngam Allah to on gaɗu koppito leydi onon modiɓɓe onon goni e laamiɓe mawɓe e modiɓɓe onon mbi'ata ɗum hunde mo ina ngam talaka wala to ƴuranta ɗum hunde, talaka wala to ƴuranta ɗum. Amma hanko sayni o so'oro jomirawo makko de mo wodi jomirawo ngam jomirawo kan ta torake on fa jaɓai. To ngam Allah kanjum ɗum min giɗi min nodda en hande to dow majjum bolwen kadin wolinde bonde nde ma'ana na wai ko dow goɗɗo wondi ngam bo'inen dina meɗen. Ngam hande to o wima modibbo muslim o wima ahay joni yehi o wi muslim waɗai ɓagaɗo sai yannan on tawi ɓagaɗo on ɗon fa on goro bo maɗa o hinɗa tawɗa. Inna lillahi ɗaɗu fa ka waɗina to yerijo te'oy yerijo gorko te'oy be gorko an ayi ka waɗina ka waɗayi. Dina islama ma ɗum hollai ɗum yorwi har nyorwongol ma ɗuuɗi. Ai nonno biɗa Allah jomirawo ko waɗi annabi Adamu ai waɗanayimo gorko bandirawo makko ko debbo o waɗanimo ngam ɗume ngam o heɓa mo o joɗodi o heɓa o nasodo e on ɗon debbo. Da on gorko ayno ai da gorko o waɗanimo. To modiɓɓe ngam Allah moɗon gaɗane jomirawo hokki on jangirde. Jomirawo wallahi sai to ƴami ɓengu Adama ngo o hokki jangirde nden ɗon nde gi'ata an a modibbo jomirawo hokkima nden ɗon jangirde bo a wi'ai un nana an a laamiɗo Allah yoyima dow laamu ɗum ɗon a wi'ai un nana wallahi onon hani daro darde cokkowo to dow ɗum hunde. To en gaɗu wato koppiton to leydi. To sabo e majjum emin nodda en ngam Allah moɗon onon ardiɓe moytani en gonɗi to gonnati nga dow har inga caka har inga ley. Saboda majjum ha mi hokka
muslim kamma dama muɗum wi'a goɗɗum seɗɗa kamin min co'oro ton to noddoɓe kamɓe ma min nana albarkaci ko ɓe mbiyata ɗum ma'ana muslim sai bolwa goɗɗum amma daidai ga andi amma wattu min ɗum ɗum ɗuɗa na wayi. Na'am. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En waɗana en silminago ngo diina musulunci ngo Allah tiggani en daga zamanu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wato fitina ton to hewta irin ɗum lokaci zamanu annabi Lutu. Allah karo en e yigo irin fitina ɗum non. Wato min mi almajirijo ley kusa malam bolbi boliɗo cembiɗɗe ɗo ni. Mi almajirijo les malam mi woni. Gaskiya e irin nonno malam bolbiri onon handi malami en mauɓe nafta. Hande to ka hettono da malami en min bukati to bige ɗum ɓe nodda ɓe wazina jama'aji. Sabi Allah bi en arrijalu kawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ko ba'duhum ala ba'di wa bima anfaku. Neɗɗo bi Allah bi en to ni giɗa bandiraɓe ma julɓe ɓe natta gongal etal sai Allah hokkuma ilmu garɗa a waɗai amfani e ilmu mum ɗo nyande jango ma Allah yehi ƴami en. Wato fitina Allah karo en e fitina irin non ɗo. Ko nango ɗum ma ɗum bela. To mi wala konko biya mi hina mi malamijo mi almajirijo joni noddoɓe kamɓe goni ɓe hokketen dama. Gaskiya malam a bolbi boliɗo cembiɗɗe sabi e maka mi ɗuɗɗinta boliɗe ba ya Allah wanma ko ɗum yiɗi kafago ɗum irin sharri yahudu Allah wanma ton to gi'en irin majum. Banda irin nder ko ɗum woni ɗum ɗo ɗum naftini irin ka ai en sai giya ɗum foɗani en konko warta dama en Allah bo wanma to ɗum waɗo. Sabi e maka mi daroto ɗo nin Allah wanma musulunci ɗoro dow yadu ɗum woni. Gaskiya malami en e bolba kulli yaumin. Allah wanma bo ɓe ɓeeda bolbugo ton to ɗum tampa ba. Gim bolbo tampata. Dina bo ka heñata sai dai kenyen accenka ya Allah wanma shikoɗe e imani. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam muslim tarari ɗo a yiyai ton to leyɗe ɗe yaasi ɗe yahudanko'en ɓen handi ɗum hunde fa kama fa bi'a fa jomirawo woroy kaɓen to i deidei wolinde on bi'a jomirawo woroy kaɓen kawai to non ɗum kawai jukkito jomirawo kawai to ni ka hala sosai Allah kan non gonde hadisire wi o wi nde neɗɗo pargiɗa wa'ai bi'a wa'ai gorko biyo bukata muɗum e gorko bandirawo muɗum debbo kamma waɗa maɗigo biyo bukata muɗum e debbo bandum wallahi ɗum ɗon ɗum warti nden ma e wodi ma likita en ma ai bi'a en ai ɗum wadda nyau sosai ɗum wadda nyau ɗum ɗon bo a fotai ketta magani majjum ton to asibiti ngam ɗume ngam a wanyi tokkuki didaɗi jomirawo a waddi ko o waɗayi sabo e majjum bandiraɓe am rami hokka on dama onon ma heɗitoɓe to ɗi talhowa nga noddon bolwon onon ma ga Allah halanma ka ma'ana. Assalamu alaikum moy wodde o lawol. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Moy ina magana da Uzala dan ne take golbudi. To wolo mana fulfulde ya Uzala dan. Kun tabo da jan walin mu musulmai da kiristocin duka ana saurara wani ajiri. To ina jin ka. Mu malamai musulmai a ji tsoron Allah dawo kan hanya. Na'am, daidai. Kiristocin ma duka kowa ya dawo kan hanya, kuma malamai musulmai da kiristoci a tashi ka wannan aiki na wannan abun na wannan na bakin ciki na Allah ya tsare mu da shi. Amin gode. Wannan abun a tashi a saya ma wannan abun a wuce da shi. Amin mun ji. To Allah ya mana alheri da fatan ku tashi lafiya. Amin gode. Allah sa ku alheri. Ya Allah mi nodda. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam moy. Wali jam moy.
hada ba da kai daga misali moye e tarari hoye da ta moye min bolwata malam zakar daga misali ay malam zakari noye ɓandu adande to usefa to hunde ɗe ko hata tarari ay ministajo waɗi tunde eh e madadi gwamnati Najeriya naam amma ɗin harare jiya ministajo on mo julɗo naam ɗin madadi kadima ardiɗo leydi yimmamo julɗo to non ɗum fa ekkottoɗo ewamo julɗo non ɗum e ɓen ɗo dina islam jaɓareka yamma dina christianity noɗo ɓayka tabbat ɗum fuu ma dina islama e dina kirista ɗum ma fu ɗum yerdaki ka kadi ɗiɗe dalila har ɓe ƴetta jinde dow haala ka wai eɗen mbiyama weeti goɗɗum mbinaymi aɗon sheeri ɓe hokkata leyɗe gaɗɗe juuɗe dow majum to goɗɗo a yiɗi leɗe meeɗa to haalitere yetta ɗo to min getti za malam zakari na haala yewtiɓɓe kawida leyde leydi fuugaɓe ko wonno ere dow haala ka jam hunde o huure ɗo dekkirango o jomire ɓernde on taro min getti malam zakari to gam non allah ene be'e ummatere gafa goo ɗumɗo gaɗa ka terde allah ewa o huune ɗo to waɗano e leydi ɗi gammaɓe ɓe nattugo dow goɗɗo bala'i kadi wondore jam mi yetti awa assalamu aleykum assalamu aleykum moy o dow lawol ami waleykum salam ma jam bo Hashim fayan no fayan finiri Hashim to wise anani ko min bolwata to dow bo to noy doggudu wallinde maɗa ga Allah doggudu no ɗum watta ɗum ɗum ɗuɗa se ɗum hunde fa tarari e kirista en ɓen ma fa ɓe giɗa ɗum enen ɓen ma juldanko fa harmini ɗum fa enen dina kirista ɗum ma fa ɗum jaɓayi ɗum fa na wai dina islama tamba fa to Allah waɗa to ka waɗa ɗum yetti Hashim assalamu aleykum moy on dow lawol ami waleykum salam ma jamu moye to noy darol kayri noy finiri ɗon ɗum alhamdulillah to noy doggudu wallinde waɗa e dow min ko jeeni hanki woni to malami le dali jien min gaba jene de komi abo e batti yede nam goɗɗo settinimo assalamu aleykum goɗɗo turake on ɗawe moy on dow lawol assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam ala reni wani jam modibbo hande fulfulde fa sese Allah takurare ke kuna magana da murtala a yanzu da ke shi malam muslim wata osore hande muslim barka da aiki malam muslim Allah ya saka da kai da wannan wayar mana da kai da aiki fulfulde sese ya ka malam ina kira ga gwamnati mu dai a samu a dau mataki a wannan abu gaskiya ya kamata ba abun wasa bane wannan dauka mataki ke sai akan wannan mun gode dan Allah ya gyara mana Allah ya kara mu da lafiya fatan za ku tashi lafiya amin mun gode assalamu aleykum moy dow lawol assalamu aleykum wa rahmatullah ami wa aleykum salam malamai ne muku fatan alkhairi dai ni ba hausa ne ba na jin fulatanci to dole to za ka yi hausa za ka yi fulfulde yau gaskiya wannan tsari kwata-kwata ma bai dace da kasan mu Najeriya ba gaskiya kam ya za a ce mace da mace namiji da namiji ai auzubillah da duka addinan nan namu guda biyu sun halatta da wannan tsari mu muna kira ga gwamnati ta canza tunani da tunanin wannan kawo wannan tsari a Najeriya mun gode ina gaishe da musulmi ina maka fatan alheri da mu gobe yana jin ka an gode assalamu alaikum
assalamu alaikum. Hello? Salamu alaikum. Ami wa alaikum salam. Ya mai baki da kaji da kangwari. Ya haya momoy. Wadi jama magyato da kangwari wadi jama. To wali jai minamma. Bai reko. Jawala ko sadi. Ine ai hudu ne ma da wata ko sallar rake ma. Wanda ai ko da baki na tani ba ko da juri. To amma ayo yida tande kan amma hula ai. To ni ai wata ko insha Allah to Allah to Allah wadan non dun gidde Allah wadan non dun kuri alheri. Yawa ko wannan dare san da Allah sai ko da fa da hunni fa. Na'am. To ai ko musulmi ma ta yi ko ne do ma ta kontare. To ene ko to ka da ko ene ma da suka wannan kan ene bingo adama be hankali kadi ngade ni dai ngadi bo non no mardi ndi wonɗon. Warai. To Allah karo. Sannan to wada kokari ka Allah gade ka to sai fa hunne fa da hunni fa. Non dun kan gonga. Sai da kada fara fa hunne fa hunni fa. Ayya. Yawa Allah Amin. ko ku da jam. Amin jetti. Ya wuta ke yawa. Yawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Moy min bol dada. Na injiniya mo ino rido makana karamar ko To noy makana dum finiri. Makana din jamu wallahi. To jodi jan noy habaru wallinde noy ani ko min bolota to do ko. Ni gaskiya ni na tire no don fata. To ndire woni doggude wallinde ma don. Wani da ko an ni da gaskiya ni da addini da zan ci ni da. Armai kirista don fu dinaji din digira no ai. Dina ne digira no. No. Kuma ina ce ki Allah bandira ki Allah kowa mu je da Allah gari. Addini dai na don cikin wani da ba. No. Ya mina da ga dan turku da sai na turku da sunni wani ba. Ne kuma ya kike Allah. Ngetti. Jama'are on gaɗa e muñal mi ittoto en ton to goɗɗo bolwuɗo nane wolinde nde o wolwi nden ɗon gaskiya na wayon enen fulɓe tan ummoto daroto dow ɗum ɗuma kanko yahusala non no o wi gaskiya on non ɗum ɗum hunde ɗum fu ɗum jabaken mi waylita e hawsare nden wannan abu ba wai ɓangaren kabila ɗane zai cutar ba wannan abun har da wanda yake ma kowane iri da musulmin da kiristan duk ba sa so wannan abun ba kyau domin me wannan abun shi ɗokano Allah da faɗa shi ne kawai matattarar wannan abun to saboda haka bayanin da shi wance ya yi haka ne ya ce wannan abu idan ya tabbata wannan abun kai ma akwai likitoci suna ce mana ma wannan abu yana kawo wani cutan nan ba lallai likita a samu wannan magani wannan ciwon nan ba a gaushe to saboda menene saboda ya kamata wannan abun mu nisanshe shi mu roƙi Allah ya hana wannan abun ya sare mu daga wannan abun to saboda haka ya bandira ban fulɓe ina fulɓe ma ima da fata ɓe nani wato nde wolinde amin nde min bolwata halanma tegal jinsi o te'a debbo gorko te'a debbo ngam ɗum fof ɗabi'a yahudu ton to leydi yasi to en daari leydi yasi nin ɗon fof woɗi fitinaji ɗi jomirawo yowantaɓe a tawai diyam banye jomirawo yofowa diyam ɗan ɗon ɗan heltata ɗan waɗai ɗan nyama gure ɗan nyama yimɓe fu un jukkitille ɗe ɓe jukkitoyta jomirawo a tawai leydi hiite nangoyi ladde sai nangowa ladde nden ɗon ɗum waɗa lebbi ɗiɗi lebbi tati ɗum nyifa hiite ngen ɗon nge nyifatako saboda ngam ɗume ngam ɓe jukkitoye jomirawo iri kakam to saboda majjum ɓe ƴettanamin jungo wattu ɗum ɗum wari min daroto ɗo komin mbi boɗɗum Allah walla en modiɓɓeji ga Allah gaɗe muñal non ɓe wattu amin ɗum ɗum re'i emin gaɗa fata ga Allah moɗon daroɗen en pumeɗen nago oto ba yiyen ɗum ɗuma ɗum waɗayi Allah walla en muslim ɓe ƴettana en juuɗe mi wiya en assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
wani ne a su ba su san ina iri ba sun san ina shiga mu ana musu biya bar ni mana mu sauka ka kula in gode ma ya sa wancan ina so ka saka shi a cikin abin nan ba kebul ne amma ka tura ma